Mimin ko ɗum ɗo ɓurmi wawde wadde otoji ɗum ɗo ɗi Toyota gilmi jogo hen complexe yimɓe mbi kam wona ligguey debbo wona ligguey debbo joni kam mi natti jogade hen complexe par ce que mi fuɗɗimi yidde meccal ngal guila 2024. inde makko ko Binta Sow kono o ɓuuri andirede ko Binta mécanicien nde o itti wadde bac lawol gotol arani Binta ɓersani hen dumunna muɗum leelani o natoye lycée technique Nouadhibou gam janggoyde mécanique. Janggude bindi tan ma defte ɗum wona ko ene yona ko ɗum saabi guiɗo omo jangga haade makko ni hebde seedantagal makko o ɓami yaade garage gam janggoyde gollal ciinegal. Kala ne jaada garage hen fo aɗa yiiya ko hesɗi ka meeɗa yiide waɗi ɓurmi choisirde wonde garage ga e wonde centre o par ce que centre woni ɗon ko machine aji ɓooli moteur aji ɓooli goni toon e garage subaka Allah foof mbiɗa yiiya ko hesɗi kadi wonko min gandumi garage ko meeɗa andude ɗum centre. Min ko 2023 e jusqu'à 2026 joni ko hen goni par ce que won sukaɓe rewɓe goni hen mbiya kam ko meccal ngal ne hersini kañum koye ko centre tan so mbawi ɗum ɗo théorie ko ma dañde natir silim taw kañum wawa yaade garage wonno yaara garage yimɓe darda ɗum nen herse hen par ce que yimɓeɓe sa toppitima ɓe haydara fewna tan. Il n'y a pas de sous-métier parce que kañum sa felti a naati lycée technique woni toon ko ɗum ɗo ko liggey ko meccal woni toon sa yi a naati lycée technique wona comme genre école aji ɗi gay ni sa yalti même si sa suwa yaltude aɗa wawi yaade garage uji mbaɗa pratique a liggo hen normal so ɓooyi rek ma dañen expérience hayso ka dañani naade société ma waw gollal ngal par ce que joni sa naati lycée technique a waɗi plombier a waɗi mécanique a waɗi soudure a waɗi foof sa yalti yatawa liggoro mais wona yaltude tan wiide mbiɗa jogui diplôme aji tan mbiɗa woni galle ɗum nafta e goto par ce que joni jonde ala mo naafi e goto. En mbaɗi kilométre uji jonɗi gam hawroyde e Maymouna Sall mo duuɓi 30 kankone o lolliri ko Maymouna mécanicien. Min natirmi ngal o meccal ko formation professionnelle donc lycée technique mbaɗmi formation professionnelle janggumi jaltumi e domaine mécanique o ngal o meccal no wurda hen ni ça va ne waɗi sembinoɓema hen mais kam min kam alhamdulillah rabbil alamin ko ɓuuri hewde kam ko yimɓe sembinoɓe kam kadi ne waɗi kadi yimɓe kadi aussi ɓe sembintama yimɓe découragé dema ɗum ɓe kadi aussi wonata hen tan par ce que kala ko ƴettuɗa ma wot tan sembinɗema hen e wasɓe sembindema hen ngallo meccal natmi hen ko 2018 mbaɗi formation ngaji ɗi mbaɗoymi stage uji jam Nouadhibou sur d'autres sociétés mécaniques mbaɗmino. Dewre makko weeɓano Maymouna ina dawa garage ina wadde hen kadi yeyde kaɓirde otoji. Kala ko fate organe min ko ɗum woni domaine am groupe aji électrogène aussi boɗami oɗon domaine mi yeeya kadi pièce aji muɗum détaché paji électrogène ko wayno des parquins to liggey nayi kam fof kam ko toon kewmi yaade wona noddani gorago kadi meccal ngal min kam considére mi meccal ngal tan ko comme no mecce keddiɗe ni way kono jangguinde walla liggade hôpital walla gueɗe mbaɗe noon. Babo Diop mawɗo garage omo sembini ɓeɗo sukaɓe rewɓe kadi omo nodde rewɓe worɓe ɓe nde mbasata hirsirde ngal ɗo gollal. Diplôme ngaji ɗi ko gonga ene waɗi fayida so kadi yoɓe mbaɗa kadi pratique o kadi ɓe ɓeydoro ɗum ko ɗum ɓurata yamide a faami meccal ngal kadi ko ɗum kamɓe sukaɓe rewɓe e wonɓe centre ɓe eɓe naata e garage uji eɓe mbaɗa faami pratique o ko ɗum kam min kam ɓurmi wasirade ɓe jom. Guila ɓe rewɓe ɗiɗɗi gacce rendo natti jeebo binde sukaɓe rewɓe worɓe e nder Mauritanie natti kadi jalkidde ngal ɗo gollal. Tiɓe rewɓe ne mbaɗa kadi watti filtude kala saaha ene wiiya wonde kaari koye oɗo domaine waɗa. Sababu Binta e Maymouna woni sukaɓe rewɓe hande o puɗɗima nadde garage uji gam janggude gollal mécanique. Oumar El Hadji Thiam, Nouakchott, RFI.